Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe rendaɓe gurdam ko salminde goto kala e moɗon e juurade goto kala e moɗon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin ena wayno en juuli e dow jaam julnoɓe alarba ɓe e julɓe alhamisa ɓe fof Allah yiiɓe Allah woni joɓowo jaɓowo wadde yo Allah jaɓe en jaɓana en yoɓa en ɓe ɓuri timmude e joɓal kadi en mbiya goto kala e mon julmo wuuri oɗon jarlo oɗon jaafo minen ga amin jarlima kadi min jaafima alhamdulillahi bil alamina noon eɗen gandi ɗe balɗe mi wino on ñande 27 nde dendagal galleji ɗi fof en lawƴe ha laaɓa dental biyetegal xam-xamle e dental biyetegal dental diine 1 e dental biyetegal kabruji pular nanguitaɗi e dental biyetegal limto pular e dental biyetegal limto arab teɗe fof mataw oɗon gandiɗe wona wonnoɓe hen ɓe oɗon gandiɗe lawƴirano noon ko ha ande wonoɓe hen eɓe ganduɗa galano hen taw ene hen ɓe ganduɗa galano hen taw ene hen e wonɓe hen kadi taw gala hen holko woni wonde hen taw ala hen ko gadodireɗa ko sa waɗanko wiya tan a ala hen saabu a adudirama ko naggam mbaɗata hen mbiɗa jaɓɗa ɗum calɗa wadde ko mbinoɗa ko firti wadde mbiɗa ka ala hen wadde wonɓe hen ɓe hankkadi wattama kadi lelgo hesso wonande kala jiɗɗo kadi yentodirde e golle jahoje bisimilla muɗum hay goto riwaka hay goto faltaka ko jiɗɗo o tan min kaldata an jiɗɗo o min kaldata an jiɗɗo o min kaldata min kaldata mo yiɗa arta an jiɗɗo o ne jaranma gara mbaɗa ko jaranma ko e saaha mo jaranma o saabu aɗa andi an sa fini koye hajuji ma dawata gaccida min golle min gona caggal ma amin gollonoma guila lewru ha lewru maaya noko min kalde ma to lewru maayi anne hoto fat ha mbiyeɗa addu ɗum anne gaddana hoorema ɗum nomin gaddirta ni taw a namdaki min amin gadda a namdaki min amin gadda a namdaki min ha lewru maaye onon kadi gadde to min namdaki on ɗum ɓuuri yodde ko yooɗi ko mbaɗen ɗum yimɓe sen gondi yo gondu gonda yimɓe so gondi ko yo gondu gonda gondodira e goto kala wonde e goɗɗo o mina min gonda on amin pina min gacca hajuji amen settir subaka min dawata e moɗon min gonde mon ha minuit amin gollono on ala jamma ala ñalawma ala dabbude ala ceeɗu ala kawle ala haytoyi hayso min cellani oɗon jeemin kala ganduɗo ɗum ene andi ɗum hayso haalnaka ɗum wona haala ka ganduɗa fefidaka kala gonɗo e ngal ɗo gollal ene andi ngal ene yiyangal heddi ko kalɗo e deƴƴuɗo woodi hen sembe Allah ene naati hen ballal Allah ene naati hen ɗum ɗo neɗɗo goto wawi ɗum gollade kono wonno ko golle Allah ko Allah jogiti golle mum ene gollira no welira e saaha mo wela o ha noon nde gasi nde gasa haɗo ɗon golle Allah e jokka neɗɗo fof noko rokka e gurdam yo gollu ɗum so golli ɗum haw gayni noon fuɗɗo yaade ɗon ɗo gaynani ko woni yo gollu ko o wawata yaade ɗon ɗo gasani enen kadi eɗen ɗo taw eɗen gollire e tagore Allah nde hande Allah arani en nawi en accoɗo kadi woɓɓe kadi aroɓe jokkoɓe golle saabu tawde ɗo ko golle ɗe gollano enen garɗen ɗeɗe golle eɗen jokka e nder majje kala gollal ngal jiiɗa ene golle woodi gollotonoɓe ko wayi noon ɓen gari ɗo golli ko wayi noon jeehi gacci ɗo gollal ngal woɓɓe kadi gara jokka gollal ngal ɗo no wano
heddi noon goto fof e mbadi mum nde rokkira ene gollirta golle muɗum. Golle ɗe ene keewi kono goto fof ene woodi rokkira e golle he. Goto kala ene woodi rokkira e nder golle he. Ɗum noon ɗeɗo golle ko golle meɗen ndenden ɗe, jingen ɗe, ballen ɗe, duusen ɗe. Ɗum tan mbiyata on ndenden, jingen ɗe, mbawen folde ɗe. Sen ndendani en jingani en mbawata folde ɗe. Eɗen gandi zamanu hande o ene faaɗi e goto kala e meɗen. Wadde nafata noon ko dental wooda. So lewru maayi mbaɗa seeɗa ma mbiyeɗa o goto ko waɗirano renda wona hunde nden hunde mbawi wadde hen hunde. Oɗon gandi kam portable ko bonoje, ordinateur ko bonowo, courant ko joɓeteɗo, wifi ko joɓeteɗo, connexion ko cotteɗo. O gandi ɗum wona barme taw suwa haalede woni ko watte hunde ko ñaame yere wona ɗum fof ko golle e nder golle. So min gacci haaju o noon min darima e nden darde onon son dawi o dañi seeɗa moɗon ciftore min hen seeɗa. Minen min gacci haaju min ciftori on min balla on jangde mo ganduɗa yiyata hay batte e bindol walla ha watta yide bindol e binda o wallama o wallama o wallama o wallama o wallama ne sa dañi noon a dañi balloma noon annene eto wallirde makko. A dañi balloma Allah sogganima wona janguinma an wino ka jiɗɗo jangude. Allah sogganima janguinowoma ari ha to ma ene janguinma on joddaki kalndu o fini omo eto ƴewde hol lawol o rewata ha yettinanma jangde nde janga taw ko jangde niwide nde jawata famde ko janganaɗa e dumunaji juɗɗi ɗum jango e balle seeɗa mbawa ɗum ko balle Allah, ko ballal Allah, ko jingere ummino to Allah faade meɗen. Allah noon so rokkima hunde a jaɓani ko rokkuma ko heɓtata o nawa wakka o nawa. Ɗum noon wadde ko enen goni enen nden gonten enen kadi ha joni. Eyyi ɗum tan mbimi en garti kadi e golle he dental diina udditi, dental kabaruji pular udditi, dental jangde pular udditi, dental jangde alkule qur'ana udditi. Aɓene natta aɓene garta wadde an mo sinana ɗum o tinto ɗum ka jiɗɗo artude bisimilla ma numéro o nanɗon aɗa huccite a daara 77 906 14 81 ndewa ɗon kadi garta kadi kaala ɗo gonnoɗa ɗo aɗa andi ko mbaɗanɗa hen gaddura ɗum naata gasi a haɓaka a fiyaka a dugdaka heddi ko galle wonno e lawƴede ha ande portable bonɗe ɗe ɗen to jalti ha laaɓi kala gartuɗo kam min gandu oɗo portable mum ene selli kadi ne selli. Ɗum woni sababu lawƴugol dente ɗe wadde ɗe lawƴama haɗe laaɓi ceer artuɓe ɓe garti mi yiiɓe onon kadi yiɗɓe artuɓe yejjiɓe nokku hayte ɗo numéro mon nanɗon 77 906 14 80 kala mbaɗa wonde e nokkuji funnague hirnague rewo worgo ko jiɗɗo min mbi jangde nde noon so Allah hokki en tawede en tawe ɓamtata ko le 6e mois 2026 haalte joni tan ko kala jiɗɗo windade aɗa windo gila law haɗa ɗum yontude kawra e jangde kala mo ganduɗa yiyata bindol pular hay batte aɗa windo ha janguno seeɗa ma o aɗa yi jokkude seeɗa ma aɗa kadi bindoɗa annene mo yiyata qur'ana hay batte on kadi yo akadi walle watta yiɗe batte kadi jangude seeɗa kadi on kadi walle kadi ha watta yiɗe goɗɗum ko ni woori. Dental diine ngal heeride ko fati e diine gasi ngal ɗaɓite ko dental kabaruji pular nanguitaɗi kako nanguita e kabaruji pular ɗi ɗon lamboto ngal ko jangde limto arab ngal ko jangde limto pular kala hen yiiɗa jeerde noon sa ari haala hewata assalamu aleykum ko min kaari jiɗɗo jeeyede dental diine walla min kaari jiɗɗo jeeyede dental pular walla min kaari jiɗɗo jeeyede dental limto arab walla min kaari jiɗɗo jeeyede dental kabaruji pular gasi an hiɗo jiɗɗa ɗo kañum fof jiɗɗa jeeyede
so ari momin kalane so goto tati jiɗɗa jeeyede hen momin kalane ɗiɗi jiɗɗa jeeyede hen momin kalane gotal jiɗɗa jeeyede momin kalane heddi ko haalanede noon nana jaɓa golla haalane nana jaɓa golla yadata sa haalanama a nani a jaɓi a gollani firti ko a nanani a jaɓani nanɗo jaɓɗo gollat ko wiya no wiira wadde nanen jaɓen gollen golle men taw hankadi haala ala min ko golle min jogani on min ngala haala hewka so finama tan mi peeya golle ɗum ɗo nana winde ɗum ɗo nana waɗe vidéo ji ɗum ɗo nana jaggite amina tomin goymi tomin keerde noon ko toon tomin keerde noon on jii gila ɗum fuɗɗi ha joni golle ɗe cuwa attude normal taw eɗen pewje waɗen no galle ni so liɓama ha gasi alay saago kadi kaaje ɗe dirtine watte kadi fondement keso maadi hesiri kadi pentiri keso nokku keso hankkadi en gatti kadi e kesa maago bisimilla meɗen kala jiɗɗo jeeyede hen ɗo mbawɗa wonde foof ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ko jiɗɗo wiya Dental Dina TV nani Dental Dina TV nani wonande mo alano hen abonné jiɗɗo jeeyede hen bisimilla ma ko ga jiɗɗa natirde jaaha Dental Dina TV to YouTube to jiyangal mbawa jeeyede hen kala ko ɓenninama ka tawanoko nan toon ɗo noon windude ko jangde men ɓamtata ay jangde men ɓamtata ɗum windi ɗo ko ñande 6 mois 2026 ñande jeegom lewru jeegoɓuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogata jeegom o wi noon kala jiɗɗo jangude bisimilla mum hoto ndewata ko ɗo 77 906 14 81 gasi ɗo woni damal ngal ɗo woni laawol ngol kala noon mo ganduɗa jeeya ko Dental Dina TV ka mbaɗo hen ballal ma ko ɗo mbaɗata ballal ngal ɗo 77 906 14 81 jinguira ma ka janggo mbiɗa jangde ne tawma Dental Dina ɗo o jangguirta an ɗon keɓirta gollal ngal anne ko ɗon mbaɗirta ballal maɗa ɗon ɓe noon ko to keedi ɓe nana keedi Dental Dina to mbaɗirta ballal men ɓe keewi ko dental kabaruji pulaar nangguitaɗi to mbaɗirta ballal muɗum ɓe keewi ko dural jangde to mbaɗirta ballal muɗumen ɓe keewi ko dental jangde pulaar arab to mbaɗirta on noon ga keɗɗon goto ɗo heedi ɗo yo tolnir ɗon yetto galle o waɗe e nokkuyel he so portable boni soode hen ordinateur boni soode hen kaɓata goɗɗe poɗɗe soode hen courant yoɓe hen wifi o yoɓe hen connexion so waɗe hen ɗum da waɗe e nder barmeli he mbawen dañde keɗen ñaama keɗen jara keɗen poftoro seeɗa ha mbawen dañde keɗen gullira so barme o ala tan en barmat sen barmi noon en mbata arde jangguinde goto fof to dawi tan ko barme o faɗi ha dawi kala dawɗe moon ko barme o dawri ha dawi waɗe barme he min ko gamin jooɗi onon kanno son pini tan nuldo min kaccitari bottari hirande ronkama kam yo rendina so lewru maayi kam ɗum kam ration soode waɗe banggue ɗum wawa accude jangguinowo wawa dejje omo jangguino on e deƴe haqqille makko ɗum noon min noon ko yettinande on ɗum paamiɗon noon kala mbaɗo hen ballal so Orange Money so Wave so Western Union so Money Gram so Ria aɗa faandi aɗa gollidira e Allah ne yiima sa waɗi tomo yiima 77 906 14 81 mbaɗa hen yetto galle o waɗe keese reena golle ɗe ala suka ala mawɗo ala debbo ala gorko ɗum ɗo wonno fandede hannde nde habruɗen ɗum wonde dente ɗe aɗe gartano ɗe mbano kala jiɗɗo jeeyetede hen yo heblo guila ƴeewa kuɗol ma e carnet ma ɓallina so Allah hokki en tawede yo en tawe assiette garoɗo o jangde ɓamtata an noon gonnoɗo hen o ene majjirma artu 77 906 14 81 jiitangal gara kadi min jiima jiyamin min kalama min ciftinma fodore ma gara mbaɗa naata cabboɗa jangde so yonti jangguen inchallahu taala
kajuɗo jeeɗi hen noon bisimilla muɗum gara gaddora naata ndeeƴa ko musidɗo mon giɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina, on jarama wa salam. Oɗon gacci hakke, minen ga min gacci hakke, waɗen yo Allah yafaɓe.